Mbiɗen noon haala welata ko haaldiiɓe mbelata. Kono haala e welde haaldiiɓe welde fof, njalla heɗotooɓe ɓe mbele kaaloowo o. Yewtere kadi welata, mettata. Alaa ko kebloowo yewtere o welata, o hebla yewtere welnde wela yimɓe ɓe, ɓe mbele mo. Ma o metta, o hebla yewtere mettunde, o yewtanande yimɓe metta ɓe, ɓe mettinana mo. Haa jooni de eɗen calmina halifaaɓe men to baŋŋe aada, ɓeen ɓe ngannduɗaa keedani caggal e wolde ɓamtaare leñol. En calmini ardiiɓe dawrugol toon, en calmini haralleeɓe men, ñeeñɓe men, ñeeñƴuɓe ñeeñi winndere nde haa yooɗi ŋarɗi. En calminii ɓe salminaandu giɗgol. En calminii ɓe salminaandu enɗam. En calminii ɓe salminaandu jonngu. E nder darnde nde ɓe ndarii e haɓaade ŋakke baasal. Nganndon ne kay, Nammarilnaaɓe mbeɗe yiɗi mon. Anndi, kala ko njiɗɗaa e oɗo aduna jawdi ne heɓan ma, ko wonaa yiɗan mi yoɓ ma, walla mi yoɓ ma njiɗaa mi. Wonaa kadi mo njiɗɗaa o jinnataa yo yiɗ ko njiɗɗaa ko, nde tawnoo ko yiɗaa yiɗeede ko, ko yiɗande Allah. Ɓe Allah welaa yo njiɗondir ɓe noon, ko ɓeen njiyondirta e yitere ɓernde. Ɓe njiyondira e yitere ɓernde, ɓe njiɗondira e nder heen. Ko ɗum waɗi noon, wonɗo miijo tawata giɗo ma to ɓuri woɗɗude. Ko waɗi sige walla bibje ene diwa ñalɗe e jammaaji tawa waawaa yettaade ɗoon. Won kadi to miijo tawata giɗo ma to ɓuri woɗɗude, mo mbaalduɗaa e suudu wooturu ndaar ma tawa yiyaani ɗum e maaɗa. Nde wonnoo yiide e ndaarde wonaa gootum, heedande kadi wonaa gootum. Hoddude ɓerɗe ɓuri hoddude pooye. Ko ɗum waɗi wiyeede, giɗo ma ko giɗo ma. Giɗo giɗo ma ko giɗo ma. Gaño gaño ma ko giɗo ma. Gaño ma kadi ko gaño ma. Giɗo gaño ma ko gaño ma. Gaño giɗo ma ko gaño ma. Bannde o ko belaaɗo ma, jaadiijo ma ko padoowo ma. Jooɗɗo ma noon ko mo njiɗɗaa o. Nde tawnoo neɗɗo yiyata ustaare giɗo mum, ƴeew ittoowo geɗal ma, ta tawaaka resan ma, on limtetaake añɓe ma. Nde naange fuɗi, fuɗdi huunde e nder ɓernde ma. Yehi haa hiiri nge muti, ɗum heddi e nder koyɗi ma, ina hasii tan ɗum tawe e yiɗde ma. Won mo njiyata mettu ma, tawa limtetaake añɓe ma. Won kadi mo njiyata mbeltoɗaa, tawa fewjata ko warngo ma. Yimɓe ngonaa beye baali e nayi, ngaynondirta ko hakkillaaji. Pullo noon so aynaani nagge, mbeewa e mbaalu heewi aynude ko hakkille banndum. Kono sikke bonni ko heewi nde tawnoo ñawndogal neɗɗo gadanal ko hakkille e njeer. Mo jeertotaako heewi ko heɓanaa. Ko ɗum waɗi ɗum wiyeede leelewal ɓerɗe ko haaltidde. So dunndu fuɗii hakkunde ɓerɗe, ko ɗemɗe laggotoo ɗum pertoo haa laaɓa cer. Kono jammbere nelantaake ɗoon, ko kaaldigal noon addi jiitondiral. Ko jonnde nanondiral heɓetee e mum, nde koolondiral arta. Nde koolondiral arta. Joomiraaɗo ko karallo. E nder karallaagal makko, o tagi kala ko woodi, tagde ko ittude meere, watta ko woodi. Ittude hay huunde, waɗa huunde. E nder tagooje makko, o suɓti heen tagoore wootere nde o teddini ɗum, o ɓurni ɗum kala ko tagnoo hono neɗɗo. O loowe muɗum annoore, o hokki ɗum ɗemngal, o loowe muɗum beelol, woni ruuhu, o waɗe muɗum fittaandu wuurndu, woni neɗɗo guurɗo. O teddiniri ɗum ɗemngal e hakkille. Tawi noon kanko Joomiraaɗo mo feccaaka e laamu mum o, o tagi ndooguuje e muuyannde makko e jamirooje makko, o sari heen gannooje, o waɗi lewru e koode ne njaynoroo jamma, naange ne arda ñalawma, o sari e ndoogu toowɗo duule toɓooje e hoddiro tawi coklaani jooganeede. O werti leydi makko ndi, o sari heen puɗi ɗi siilaaji keewɗi ɗi nanndaani, o suppitini e mayri kaaƴe e mbaadiiji ceertuɗi. O tuɗni e dow mayri maaje belɗe kaaɗɗe kala, caalli, beeli, teccernaaji, pete e deeɓele. O tagi kadi kone laada, o tagi kone diwa, o tagi kone diwdiwno fof ko ɓoccinooje, o tagi kone ŋaara, kone ruɓa e kone yaha. Ɗum woni muyninooje. Caggal ɗum o ruttiti kadi, kanko Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe. O tagi tagoore wonde nde o ɓurni denndaangal ko tagno ko o soore mayre hakkille. Mbo rokkaani hay tagoore wootere wonde, o rokki ɗum hattan e ɓural naftoraade weeyo ngo e ɓure mum, e eeltude e huutoraade leydi ndi e neemaaji mum. Ko ndeen tagoore woni bani Aadama, ɓe mbii neɗɗo, woɓɓe mbii tan aadi. Wonde neɗɗo noon weeɓaani, Te so ɓii Aadama wonaani neɗɗo tan, o wonata ko naɗɗo. Naɗɗo noon haandi ko e dimga rimde haa rappa, werleɗa, ɗum noon ko mbabba haande dimga. Ko wiyetee neɗɗo ko weeɓaani. Neɗɗo wonaa teewu ngu tan, ƴiye ɗe, ɗaɗi ɗi, raɗo ngo, mbu'o e nguru ɓanndu. Alaa, neɗɗaagu won ko naamnii ko wonaa ɗum. Neɗɗo ko hakkille. Holko woni hakkille e holto hakkille heedi e banii Aadama? Ɗum kadi ko naamnal gonngal, nde tawnoo alaa heen ko waawi feññineede ko feewte hakkille so wonaa e dow geɗe ɗiɗi. Ɗeen ngoni konngol e gollal. Nde wonnoo neɗɗo o miijoto, hakkille o yerwoo ɗum haa no haaniri nii, yaltinira konngol iida naata e noppi heɗiiɓe ɓee, jooɗoyoo e nder hakkillaaji deeƴa toon, ɓe njaɓa, ɓe mbiya, "Oo dee ko joom hakkille, oo dee ko neɗɗo." Walla o golla gollal, gollal ngal hawrana renndo, ɓe mbiya, "Oo dee ko joom hakkille, oo dee ko neɗɗo." Ɗum noon, banndiraaɓe, waɗi mawɓe men wiyde, ɓeen haalooɓe ko nafata, so hakkille waalii ladde, so ɓanndu e terɗe njiɗi mbaasa joftu, alaa ko bonnata, sabu ko hakkille o woni neɗɗo. Caggal noon nde neɗɗo tagaa haa timmi, rokkaa ko rokkaa ko, o fecci nguurndameeje mum e keneeli e daawe, henndu njooɗndam, henndu tiiɗre, henndu nduun, kala ko tawi firtan woni henndu nayeewu. Henndu nayeewu, so tawi njooɗndam firtan, so tawi tiiɗre kadi firtan. So ko en kootii to daawe to, ko daawal cukaagu, daawal cagataagu e daawal nayeewu. Joomiraaɗo kadi itti daawal ɓurngal welde e nder daawe nguurndam, ɓurngal heewde faayiida e nder daawe nguurndam. Ngaal daawal woni daawal hattan e coftal e cuusal. O resndi ɗum suka walla mbiyen sagata. Ko ɗo noon darnde sagata arata e nder renndo. So tawii neɗɗo yontaama, yontii feewnude huunde, ina hawra e yontannde mum, kadi jaɓaani jaasde e yontannde mum, ina foti naamnitaade hoore mum naamne ɗiɗi. So mi waɗaani jooni, hol nde mbaɗanmi? Jooni to njogiimi coftal e cellal. So mi waɗaani jooni, hol nde mbaɗanmi? Ma o naamnito hoore makko. So mi waɗaani miin jaakoraaɗo, jettiiɗo gorle ngarte mum, holi goɗɗo mo alaa haaju baɗanoowo mi ko potnoomi waɗde ko? Omo foti naamnitaade hoore makko ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi. Neɗɗo yo won daddoowo ina raddana artarana galle e banndiraaɓe e leñol, kono woto won mooɗotel moggo moɗa ceŋle. So ɗum ɓennii, banndiraaɓe Nammarilnaaɓe, e mbiimi en kala, njanngen, sabu jaŋde woni famɗa suura heewa lammina. Neɗɗo ina foti janngude hakkunde mbootu e kasanka mum. Mi nimsii ko mi janngiraano. Mi dañii ɓiɗɗo mi jannginaani, wonaa goonga a nimsaani. Neɗɗo so nimsii jannginan ɓiyum. So neɗɗo yiyata binndi noon, yaa taw ina nana tinndi. Sabu binndi ɗi koye binndol, ganndal ne heɓee heen, needi ne heɓee heen, fof ne heɓee e binndol. Ɗum noon so tawii kadi a yiyata binndol, yaa taw aɗa nana tinndol. Tinndi ɗi ko tinndinooji, binndi ɗi ko jannginooji. Ɗum noon so wonaa konngol tan, ko binndol. Sabu neɗɗo mo yiyata binndi, nanata tinndi, maayata kono jinndi. Fadde kaytuɗo noon, abbaade ko heɓtotaako, yiɗde ko heɓata, añde ko seertata, ko tampere mawnde. Neɗɗo so woni pullo, yo jaɓ tan wonde pullo, woto wiy ne wonta goɗɗum heɓata, ɗum ne satti waɗde. Waɗde ko wiyno noon, eggude to hoɗno, woppude ko woowno, e neldude ñamaande wonaa huunde newiinde. So tawii kala ko cooyniɗaa heppanat, kala ko naati e junngo ma ancat, kala ko ɓennu ma a yejjitat, nguurndam ma saɗan. Ngolloɗen, njanngen mbele eɗen mbaasa yowitaade. Nde wonnoo jowitiiɗo suusaa haalde goonga sabu alaa. Ina hula haalde goonga woto mettude baɗanoowo ɗum o, taƴa ko waɗanannoo ɗum ko. Ɗum addi noon konngol mo alaa weyɗaani, mo alaa alaa ko jeyi, mo alaa jibinaani ɓiyum te resaani debbo mum. Ko ɗum waɗi so aɗa ɗaminii ma rokke hiraande walla bottaari, so dokkoowo ma o fenii, so tawii ka ɗaminiiɗo a haalata. Neɗɗo so ne ɗaminoo, yo ɗamino e Allah, ko oon de waawi rokkude ma haa heewa tawa mbajoor alaa. So tawii neɗɗo wonii maccuɗo reedu mum walla koltu mum, wuttu mum e wuttulu mum e goddol mum, hay rawaandu ɓuri ɗum. Neɗɗo so muñaani joote, muñaani heege walla mette, muñaani muuso, waawaa reende ndimaagu. Neɗɗo ko maa waawa muñde ɗee ɗoo nde waawa reende ndimaagu mum. Neɗɗo woto won abbi heɓtaaki arti kadi tawtaani. So neɗɗo ronki anndude ɗo fayi, woto ronku anndude ɗo umminoo. Neɗɗo woto won juumɗo, juukaaɗo, jebbiliiɗo, jowitiiɗo, jaggaaɗo. Woto won puuyɗo, luurɗo, lunndiiɗo, luurduɗo e bawɗi pinal leñol mum. Mo wuuri anndaani, alɗaani, mo anndi winndaani kadi oon hisnaani. Neɗɗo yo darano ko jeyi, yo tampan ko jeyi, yo maayan ko jeyi, ko huunde waɗɗiinde en. Ko njeyɗen, mbaɗen heen juuɗe men, nanngen haa tiiɗa. So ɗe kelaama, njaɓɓen heen koyɗe men. So koyɗe men kelaama, kippoɗen e dow hee. So tawii en kippitaama, ŋaten haa tiiɗa e ñiiƴe men. So kunuɗe men kelaama, en mbaraama, so ƴiiƴam ma men rufii, ma yoɓ ndimaagu hay so tawii ko caggal men. Neɗɗo ko jeyi welsintaako. Ko golle moƴƴe woni ndimaagu, ɓinngu moƴƴaagu ko cuɗaari tan. Neɗɗo ina rimɗa tawa suɗaaki, ina suɗoo kadi tawi rimɗaani. Ndeen noon rimɗude suɗoo ko huunde nde weeɓaani. Yo Allah rokku men rimɗude e suɗaade. Ndeen noon, banndiraaɓe, eɗen ndaardi denndaangal ɓiɓɓe mbiimi wonɓe toon, nde mbeltanton men e yeewtere men ndee ɗoo, nde mbaɗanɗen tokara men Basiru Galo Jaalalo, hawo nawtana men ɗum toon to Nammarel, haa rajo Gaynaako ɓe mbeltoro. Eeraango feewde e ɓiɓɓe leñol, eeraango feewde e ngenndiyankooɓe, sagataaɓe suusɓe, wasorɓe, tammbiiɓe kuɗi e kaadameeje, tekkuɓe muñal, ndoondi aadi, hatanteeɓe suusɓe, dadaniiɓe ngenndi, ɓamtooɓe ɗemngal, huutortooɓe tinndi e binndi, kikkondirooɓe balabe, mbaɗa sappeeji no juulooɓe, woto ngoppen sereendu gaño heɓa to sordi. Ɓeyden tiinnaare, sabu leñol men ko pattam lamol, joɓowol diminna. Tiinnoɗen haa ɓura ko ɓenni. Ngummoɗen e ɓuuɓri, ŋiirtinen dadungal, ngannden leñol ngol wonaa haasidi. Kala gollanɗo leñol ngol, ma leñol ngol anndan ɗum. E to e ngol hatojini e men. Heen e men ko dadiiɓe dariiɓe ne jullaaji, sabu gooŋɗinde wonde potal e ndimaagu ko e darnde dañetee. Yoga e men noon ko hoynaniiɓe ɓamtaare, ɓe ngaldaa yedditaare, kono kadi ine e meɗen ngenndiyankooɓe saloŋaaji. Ɓee ɗoon yiɗɓe ɓuuɓri ɓamtoraade leñol tawa ɓamtaani ngol. Ɓee ɗoon njiɗi ko ɓamtoraade leñol tawa ɓamtaani ngol. Won ɓamtooɓe leñol, won ɓamtooɓe leñol ɓamtorii heen, won kadi liɓooɓe leñol. Won heewɓe eerinooɓe haa nana, ndarii haa njiya to yolnde hakkunde ɗo, tawa ine mofi paandaale goɗɗe ko wonaa ɓamtaare leñol. Ɓee ɗoon noon en kaaldaani e mum. En calminii kala ɓamtoowo leñol ɓamtoroo heen. Wojere yiɗiri mbabba noon ko sabu mumen nanndude noppi e goobu e nguru ɓanndu. Ɗum noon fulɓe ine keewi wiyde, so tawii aɗa duusa koɗo, kooto poɗɗa yaarude koto fayto. So tawii yimɓe ine nginnira neɗɗo innde waccoore teddungal ngenndiyanke, yo taw yimɓe ɓe ne nganndi holi darnde joom ndeen innde foti daraade. Kadi yo taw ginniraaɗo o ne anndi holko firi ndeen waccoore teddungal e haqiiqa. Sabu ngenndiyanke ine foti tawa ine daranii ɓamtude ɗemngal, wuurtinde pinal, ngootaaki leñol. Tawa joomum ine wondi e cuusal, ine jogitii neɗɗaagu, ine yooɓii katantaagal, ine yiɗani leñol ngol ɓamtaare. Tawa kadi ine haɓee ɗo foti, ine masla to ɗeɓi bonde. Tawa kadi o furgaani yooltude hujja leñol. O annda wuurde saɗaani, saɗi ko wuurande banndum en e wuurnude ɗemngal mum.